Kaba'iri zunubi, ñoore nden hino tawa e bakkatuuji ɓurɗi e mawnude ɗin. Si en ndaari bakkatuuji ɓurɗi e mawnude ɗin, ɓe wi'i haray ñoore kañum kay ko tugalal goo e nder majji. Ɓe wi'i haray ñoore nden non no yaha e niveau mo tawata no ñaawiree ka banngal fenaande, hino ñaawiree kadi ka banngal kanso. Ɓe wi'i haray ñoore nden no arda e ɗiɗo niveau ji fof. Haray ko huunde nde tawata hino kafi e muɗum. Ɓe wi'i haray non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama o haɗi en e ko wi'etee kon ñoore. Subhanahu wa ta'ala kadi o haɗi en e ko wi'etee kon ñoore. Ɓe wi'i haray ñoore nden non foti ko neɗɗo on ño'ata e dow neɗɗo on kon, hara neɗɗo on hino wondi e muɗum. Subhanahu wa ta'ala wi'i en hino harmi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakani en hino harmi. Ɓe wi'i ma accu ko neɗɗo on woni wowlude e dow neɗɗo on kon o aldaa e muɗum, ɓe maaki foppu e muɗum hino harmi. Haray kala no ardiri niveau on ko niveau harmuɗo, mo ƴetti kadi yo anndu, haray ko e nder patron ji junubaaji ɗin woni ko o ƴetti e muɗum. Haray noon hiɗen anndi goɗɗo no waɗa bakkaatu ɓurkun e fanɗude kun ɗon wona sabu ko luttini mo maa ko jiiɓi mo ko aduna ɗo de. Haray noon kala ƴettuɗo ko wiyetee ko ñoore yo anndu ko patron e bakkaatuuji ɗin woni ko woni fijirde. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah pottin e muɗum. Ay ko ɗum ɓe wi'i wo sawa'an foti kana laati mawjudun hino wooda ko neɗɗo on wowlata kon. A wi'ay woni kaari ko ngujjo e ɓaawo makko hara way neɗɗo on ko ngujjo. Ɓe wi'i sawa'an foti mawjudun himo wondi e ɗum ɗon ay fi saksi e teral ngal. Am gayri mawjudun ma o alda e muɗum, foppo e muɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino haɗi. Haray si tawi tun ko bee wowla, ɓe wi'i haray ko ya noddu neɗɗo on sifanoɗaa mo. Haray ko ɗum ɗon subhanahu wa ta'ala wi'i, o wi'i haray bonii mbattitiigu neɗɗo mo tawata ko tooñoowo. Nde wonnoo si a noddii tun neɗɗo, a joƴƴinii mo yeeso ma, a yewtii mo, wonanii ma ko wiyetee kon honɗum laaɓal reedu, ko baraaji woni ko marɗaa. Amma noon, so a yewtii e ɓaawo makko, haray ko bakkaatuuji ɓurɗi e mawnde ɗin woni ko henndiɗaa e muɗum. Haray ko ɗum ɗo subhanahu wa ta'ala o wi'i wo haray bonii mbattitiigu ko wiyetee kon neɗɗo tooñoowo. Parce que aɗa waawno noddude oɗo neɗɗo, sifanoo mo ɗum ɗo e devant makko. Voilà. Ɓe wi'i, haray ñoore nden, ka nde harmi ɗon kadi, haray sima'ul ghibati, maana heɗitagol ñoore nden kadi ko ɗon woni ko nde harmi. Haray jooɗagol neɗɗo on o ño'a ka harmi ɗon, ko ɗum kadi, ko wano ni kadi woni ko harmiri si tawi ɗimmoojo ma hino ño'ude, hiɗa heɗitanaade ɗimmoojo ma on, ma hiɗa jenti mo. Ɓe wi'i haray ɗum ɗon kadi muharramun ko harminaa ɗum, li annahu, sabu an neɗɗo heɗitaniiɗo mo on, iqrarun, a qirritanike mo, lil munkari, ko añaa. Haray wondema a goonginii mo, a jaɓanii mo, a tabintinnii mo e huunde nde tawata Allah subhanahu wa ta'ala hino harmini. Ɓe wi'i wal ghibatu, ñoore nden, kabiratun, ko mawnuɗum, jeyaaɗum min kaba'iri zunubi, e junubaaji ɓurɗi e mawnde ɗin. Haray ɗen wi'a kaba'iru zunubi no tawa e majji sirku billahi, no tawa e ɗum ɗon kadi yawagol biro mum e ben mum. Ɓe wi'i kala ƴettuɗo sirku, haray kanko ɓee ɗoo ko niveau gooto woni ko ɓe woni e muɗum. Ɓe wi'i yajibu, hino waɗɗi neɗɗo jooɗiiɗo on, ma wonaaɗo ño'eede ka mum on, inkaaru haa yeddugol ndee ɗoo ñoore. Haray no waɗɗi ma yaa yeddu ñoore nden. Haray non neɗɗo on o yedda nde e hombo? Man yaf'aluha, on mo no waɗa nde. On mo no gollira ñoore nden, haray an heɗitiiɗo on, ko waajibu e dow maaɗa yeddugol ndee ɗoo ñoore. Haray yeddiraa nde non manière honno? Ɓe wi'i neɗɗo on no waawi nde yeddirde manière tati. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino maaki, si on yii huunde ko añini, haray ittiree nde ko wiyetee kon juuɗe mooɗon, maa ɗum ittiron ɗenngal mon ngal, maa ɗum ittiron ka ɓernde. Wano misal, si tawi ko neɗɗo mo waawataa tappude, haray hiɓe wi'i ko yaa ittir junngo ngon, maa a maraa feere fii ɗum ɗon foppu, haray yaa wowlan mo, a, mo siɗɗo, haray mi torike ma, mi jeejii ma, ɓay tun Allah waɗi aduna ɗoo ko koɗuɗo, en hootay ka laakara, ko golleeji moƴƴi ɗin nafoyta ton, haray mi torike ma, mi jeejii ma, terto ɗum ɗoo. Haray Nelaaɗo no maaki ko nii neɗɗo on woni ko ittirta. Maa ɗum honɗum moodi sansa yeeso maa ngon pottitoɗaa neɗɗo on. Ɓe wi'i haray ko wano ni, ɓe wi'i yimɓe yeɗɗunooɓe ɓen fow kamɓe si tawii ɓe tawiino ko wi'etee kon qawlul lahwi, konnguɗi meerente, ko wi'etee kon ñoore, wo wallaahi ɓe feƴƴirayno e ɗin ɗon konnguɗi ko ɓe teddinɓe ko'e maɓɓe. Ko ɗum woni teddingol hoore muɗum e fee muɗum, ko salagol wallitagol musiɗɗo on, laaɓana mo reedu kadi feƴƴa accida mo e konngol makko ngol. Ɓe wi, subhanahu wa ta'ala kadi hino holli, o wi sellanta neɗɗo wo neɗɗo, si o ari o tawi aayeeje Allah ɗen hino jumpe, hino jale, hino yawe, Allah subhanahu wa ta'ala wi wo sellanta neɗɗo on jooɗodugol e ɓen ɗon haa ɓe ƴetta yewtere nde tawata nde ɗo wona jumpugol aayeeje Allah ɗen. Subhanahu wa ta'ala o yewti, amma si tawi neɗɗo on o waɗiraali ni tun, haray neɗɗo on o tawaama e ɓen ɗon yimɓe. Jooni noon si woni tun an a ño'ata, a ari a tawi hino ño'e, a jooɗodii e ɓen ɗon, ko subhanahu wa ta'ala o wi, "Wo lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi." Ko Allah jeyi leydi, kanko jeyi kammu. Kala ko o wi marsi ɗon marsi, ko o wi boni kon boni, kono ko o wi wallahi kala tawɗo neɗɗo hino ño'a, a jooɗodii e on ɗon, Allah daali an on haray mislahum, ko a yeru maɓɓe, an e maɓɓe ko on gootum, ko ɓe windanaa kon, ko ɗum woni ko windanaɗaa. Haray jooni, ko sabu ɗum ɗon ɓe wi haray no waɗɗii neɗɗo kala ño'aaɗo ka saamburu mum, maa ka bitika mum, maa ka nokku mum, ka neɗɗo on yeddira ñoore nden façon goo. Façon honɗum? Yewtugol neɗɗo on haray mi torike ma accu ño'ugol ngol ɗoo ɗe, maa ɗum accanaa mo nokkuure nden, maa ɗum haɗaa mo ɗoo no waawirɗaa mo haɗude woo, hara wontaali problème ɓurɗo ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗoo subhanahu wa ta'ala holli en, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum ɗoo kadi woni ko yewti en. Ɓe wi haray si tawi weeti bimbi woo bimbi, e wi ɗee tere ɗe yi'eten ɗoo fof fuɗɗii e juuɗe neɗɗo ɗen, naɓi e koyɗe ɗen, naɓi e ɗii noppi fof, ɓe wi ɗi insinanto Allah ngal ɗenngal ɗoo. Ɗi insinoto ka Allah fii ngal ɗoo ɗenngal. Ay ko ɗum ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ida asbaha", si weeti, "ibnu Adama", maanaa geɗal Adama, "fa inna a'da'a kullaha", tabitino tere makko ɗen fof, "tukaffiru", hiɗe hafrana, "lil lisaani", wonande ɗenngal ngal, hiɗe yaafinoo ka Allah fii ngal ɗoo ɗenngal. "Wa taqulu", maanaa tere ɗen wi'a, "Ittaqillaha", ko an yo ɗenngal hulu Allah. Ɓe wi'a hulu Allah, ko an yo ɗenngal bimbi woo bimbi, si weeti ɗee tere fof ko adii ɗe immaade ɗe nannga goɗɗum ngoo, ɓe wi ko ɗen ɗe yanata e muuɗum, ɗe fewtay ngal ɗenngal, ɗe wi'a, "Ya lisaanu, ittaqillaha", hulu Allah. O wi, ɗe wi'a ɗum ɗoo, ɗe inna, maanaa, innaano menen, maanaa wika ko e maa woni ko men siñi. Haray menen ɗoo fof ko e niveau maa on men woni. Si tawii tun a moƴƴinii alhaaliiji ɗin, inchallah, piiji amen fof moƴƴii. Si tawii a moƴƴinaali, alaa ka men deƴƴita. He, enen, si en miijitike ɗum ɗoo, en ndaara, en tawa ɗum ɗoo ko goonga. A yi'ay goɗɗo no ƴetta ɗenngal muuɗum ɗoo, yaha yenna ɗoo goɗɗo. O yana e becce ɗen, o una ɗe haa ɗe maapoda e hoore majje. Et pourtant le wonaa becce woni ko yenni. Ɓe wi ko sabu ɗum ɗoo watta bimbi woo bimbi tere ɗen fuu ɗe hollay ngal ɗoo ɗenngal. Haray men torike ma moƴƴin alhaali maa on e amen, parce que si a deƴƴitaali alaa ka men deƴƴita. Si a moƴƴinaali, a ɓuttinanaali men, alaa ka men ɓuttina. Haray ko sabu ɗum ɗon, ɓe wi haray ɗee ɗoo tere hino insinoo e ngal ɗoo ɗenngal bimbi woo bimbi, ɗaɓɓana ngal ko wiyetee kon ɗuma. Ɓe wi haray ko wiyetee kon ñoore, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe maaki, lamma su'ila, tuma nde ɓe lanndanoo e ko honɗum woni ñoore. Ɓe wi Nelaaɗo, menen meɗen nan tun yimɓe no inna to ta ño'en, ta waɗire ni, ta waɗire ni, menen meɗen lanndi ma ko honɗum woni ñoore. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe maaki, dhikru akaka, ko yewtugol musiɗɗo maaɗa, bima yakrahu, e kon ko o añi. On tuma ɓe lanndi, qiila, ɓe wi, Nelaaɗo, afra'ayta, e a yi'aali, in kana fi akhika ma aqulu, ene hay si tawi laatike kon ko mon yewtude kaari himo wondi e muuɗum. Nelaaɗo maaki, ko woni ñoore, ko yewtugol musiɗɗo maaɗa e ɓaawo makko ko o añi. O wi, Nelaaɗo, hay si neɗɗo on hino wonde mum, Nelaaɗo maaki, hay si mo wondi e muuɗum, haray yewtugol mo e ɓaawo makko ko ñoore. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si tawi laatike tun kon ko wonɗaa e dow musiɗɗo maa on, haray yaa anndu a ño'ii musiɗɗo maa on, a wi'ii mo ko o ngujjo, hara ko o ngujjo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki a ño'ii mo. Ɓe wi'i, fa in lam yakun, si tawi laataaki fiihi e makko, ma taqulu, kon ko wonɗaa yewtude, amma a wi'ay woni ko ngujjo o rewrataa hay ka wujjetee, ɓe maaki, faqad bahtahu, haray kadi a tooñii mo. Ɓe maaki foppu e muuɗum haray hino harmi. Si tawii tun a wowlii e dow neɗɗo on ko tawata himo wondi e muuɗum e ɓaawo makko, ɓe maaki haray a tooñii mo. Amma noon si tawi naa ko wondi e muɗum, ɓe maaki ɗon haray tooñe ɗen ɗe feƴƴiti. Parce que a ño'iimo e ɓaawo makko, a kansiimo kadi. Ɗo junuubi ɗin no mawni ɓuri ɗum ɗa. Haray ko ɗum ɗo ɓe holli niveau ko wiyetee ko ñoore, haray neɗɗo on o heɓi ko wiyetee ko malal e daɗugol wo ko so pottitike. Parce que ka ardi wo, haray ko ɗon ɓuri hulɓinoraade. Ɓe wi, haray subhanahu wa ta'ala o haɗi en ko wiyetee nde ɗo ñoore. Kanko subhanahu wa ta'ala o harminani en ko wiyetee ko ñoore, o haɗi en e muɗum. Ɓe wi, dalil men on ko qawlullah subhanahu wa ta'ala, ko konngol Allah kanko towɗo on, ka o daali, o wi, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da", wota yoga e mo ño'u yoga. Kanko tigi Allah subhanahu wa ta'ala o landiti, o wi, "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan?" E mo goɗɗo e moɗon hino yiɗi nde ñaamata tew mo siɗɗo muɗum hara ko mayɗo? Misal fanka, kanko tigi o jaabiti, "Fa karihtumu", on añi ɗum ɗole. Haray le ño'ugol goɗɗo e pottingol ɗa mo siɗɗo mum nafo mo ha haara, ɓe wi onon ɗo ɗiɗo hiɗon fota. Ɓe wi ko sabu ɗum ɗo holli subhanahu wa ta'ala, haray o haɗi en ɗum ɗo. O wi haray si tawi tun neɗɗo o ño'i neɗɗo, e neɗɗo pottinɗo ɗa mo siɗɗo muɗum mayɗo o wujja furewo ngo naɓa ɗa o nafo, ɓe wi onon ɗo ɗiɗo hiɗon fota. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fa karihtumu", eppile on añi ɗum. Haray ko sabu ɗum ɗo subhanahu wa ta'ala wi'i, wota on jogito aayeje Allah go yoga e majje teddinaaɗe haa ɓanta, goɗɗe go jogito ɗon ɗe liɓaaɗe ka nder leydi. Ko noon le woniri. Parce que enen ɗo fop goɗɗo ko weelaa ɗo, so a taƴii ɗo koyngal goɗɗo e meɗen a ɓanni a wi itti ɗum ɗo kooƴe, o waɗata ɗum ɗo, o ɓattotaako. Si o ño'ii noon, ça fait haray o mawnini ɗum ɗa, o hayfini ɗum ɗa, Allah dalle ɗum ɗo wota on waɗu. Haray mi tori kon mi jeeji on aayeje an ɗen fop fotineɗe mawningol, nde wonno ko wiyetee kon haram on fop ko haram. Haray ɓe wi noon ɗo ɗe ɓay tun Allah wi'i, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da", ka o wi ɗo wota yoga ño'u yoga, ɓe wi kala ka ɗiɗo waawuji ari, haray no holli konngol ngol ko jeyangol e bakkatuji ɓurɗe mawnde. Kala neɗɗo fijiri ɗum ɗon no wona sabu ko luttinoy mo. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah woɗɗin en ko wiyetee kon ɗum ɗo. Allah daali, "Fattaqullaha", hule Allah e yewtede huunde hino harmi haa gasa hiiron e ɗum, ñallon e ɗum. "Fattaqullaha", hule Allah. Kanko Allah, tawwabun woni jaɓo tuububuye, rahimun yurmeteeɗo. Haray ko min woni jaɓo tuububuye yurmeteeɗo. Kala e moɗon mo mi haɗi jaɓaali pottitaade ɗon, o maayi e dow muɗum, Allah subhanahu wa ta'ala wi min mi alanamo yaafuye. Jooni noon ko min kadi jeyi leydi, ko min jeyi kammu, ko mbo mari yaafotoɗo dow ton. Jaabal ngol ari ala. Haray ɗum ɗo holli neɗɗo on waawugol daɗugol makko on wo ko bee o faama ko wiyetee kon haɗaaɗi ɗin o waawa rentaade. Ko sabu ɗum ɗo subhanahu wa ta'ala o attorani en honɗum? O wi wo, "Ta'rifuni qabla an ta'buduni fa illa fa kayfa." Subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Mi torike on, mi jeeji on gooto kala e mon yo geru annda ko hombo woni min taho si immoɗon rewgol lan. Si on annda lan haa on fuɗɗike rewgol lan, ko honno ɗi alhaaliji feewirta?" Ko noon le woniri kadi. Si woni a annda fii dogingol oto haa a uggitii ngal, ko honno an e ngal wattiniroyton? Ça fait ko musiba ɓurɗo e mawnde. Ko ɗum ɗo subhanahu wa ta'ala o yewti, haray neɗɗo wo neɗɗo nde mo rewa mo, yo neɗɗo on daro faama fii makko taw. Ko noon le kadi woniri. So a yii a fottay ɗo e lanɗo haɗa ma saloɗa, ko tawde on fottore ɗatal. So a tawi mo tun yeeso mbattalaawu makko ngun, si o wowli ɗum ɗon a wattana yilla. Ko sabu ɗum subhanahu wa ta'ala wi, "Ta'rifuni qabla fa illa fa kayfa." Voilà. E wi wo haray, wa qad amarana, gonɗi yamiri en ko wiyetee kon honɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yamiri, ala kulli muslimin, e kala gonɗinɗo gorko, wa muslimatin, e gonɗinɗo suddiiɗo, ko wiyetee kon honɗum, hidratu, rentagol, min ghibatin, e ñoore, wa tawasi bi tarkiha, maana o fiɓa kadi maana accutugol ɗum ɗo on, ta'atallahi, ko ɗoftaare Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki wo sabu ɗiɗo niveau ji ɗi tawata hino fewnodiri e ñoore, haray ɓe haɗi neɗɗo kala jokkugol ko wiyetee ko ñoore, gooto kala wonɗo e mum yo iw e muɗum, o jokkita ɗon honɗum, ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala. Nde wonno haray huunde fof ko ndaarete ko résultat mum on, ñoore nde résultat mayre ko addata e neɗɗo ko halkugol mo, halka hay ɓeynguure makko luttina mo e muɗum. Jooni noon, Allah subhanahu wa ta'ala o wi wo, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Allah daali gooto kala e mooɗon no yiɗi ɓuttu ɓernde ka aduna, no yiɗi ɓuttu ɓernde ka laakara. O wi haray annde ko e dow aayeeje Allah ɗen, tatma'innu woni ko deeƴata al qulubu ɓernde neɗɗo wo neɗɗo, ko so jokki ko Allah wi kon, o ɓuttini aduna e laakara. Si o tertike ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala wi kanko e ɓuttuɓe waynondiri. Ko noon le woniri. Ɗum ɗon hino laaɓana en poy. Haray ko sabu ɗum ɗon o wi haray neɗɗo on yo iw e ko wiyetee kon ñoore. Neɗɗo on o ara e honɗum? E ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala, wa li rasulihi, e nelaaɗo makko on. Allah daali, "Wa man yuti illaha," kala on ɗoftiiɗo Allah, "wa rasulahu," e nelaaɗo makko on, "faqad faza," gonɗi o mali, o malama. Kala yedduɗo ɓee ɗoo kadi, haray neɗɗo on ukkondiri e ko wiyetee kon nambara. E wi neɗɗo on o accita ɗum ɗo kadi honɗum? E rerɗugol, surrugol ayibe mo siɗɗo muɗum. On anndi haray toujours en sifoto, neɗɗo ko hombo duwa jokkude? Ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen neɗɗo duwa iwtirde ɓaawo muɗum, o ñentina. Haray ɓe wi ceernoojo gooto ñande goo himo jooɗi, almuudo makko mokobaajo ari faljitagol mo. Ɓe wi wo almuudo on yirgi moggo makko ɗon haa itti henndu. Ɓe wi wo ceernoojo on fanki bude. Ɓe wi, "Ceerno, miɗo yiɗi yo on faljitan ɗo." Wo ceerno on fanki. O sonki. O wi, "Ceerno, miɗo yiɗi yo on faljitan ɗo." Ceerno on fanki. O towni haa toowi. On tuma ceerno on wi, "Jang, mi alaa nande ko on ɗaa wiide kay." O wi ko yo on faljitan ɗo, ceerno on faljiti mo. Ɓe wi on tuma oya taƴi foofaango, immi o pottiti, o welti, o ñaa, "Ok, ko mi waɗi ɗo, mi anndi ceerno on nanaali." Ɓernde makko nden jippiti. Ɓe wi, "Ko honɗum haɗi ceerno on faljita mo ka premier mo? Ko haa o towna hito ngon ɓuri niveau mo waɗi on, ceernoojo on yo o faamu ceernoojo on nanata." Ɓe wi, "Yeru ko ko oo ɗoo ceernoojo tawata hino wuurudunoo e oo ɗoo suka foppu, o ittaali ko ko pahinkinni ɗon, fii wota oya anndu, o anndi ɗum, o hersina mo." Ɓe wi noon haray julɗo ko duwa ɗum ɗo, o duwa sokolirde e mo siɗɗo makko, ko yo ndaaru kala niveau mo waawiri fii surrugol mo siɗɗo makko, ko ɗum ɗo neɗɗo duwa ɗaɓɓutugol, wonaa ko wirtata mo ɗimmo muɗum. Oo ɗoo o wakkili pahinkinnaade ko yaata duuɓi 100, fii tun tawa oya hersu hersande wootere e fee makko. Jooni noon enen en yiyay ɗo goɗɗo fayda hara sino duwanoo ño'ude ɗo goɗɗo e nder ñallal, so o raati ɗum, a nanii mo siiɓitoo kiikiiɗe, a sikkay ko keye makko perdi. Hara ko honɗum? Ko ko raati ño'ugol. No, miɗo duwanoo yiidude e kaari, no woodunoo ko mi yewta mo ɗo, wallahi mi yejjiti, ay haa jemma ni lan ni. Hara ko honɗum? Ko goɗɗo duwanoo yewtude fii ɗum ɗo. Ɓe wi'i noon goɗɗo nde haaju makko no moƴƴa wo, billahi ko ɓee ɗo o comparoto e muɗum. Parce que on fof ko ɗatal gootal jokkuɗon, kono ko ngootum kay suti ɗon. A yaade ɗa goɗɗo ɗaɓɓoyde keye, o naɓori saako, a naɓoraali. Ɗa anndi yeru ko heƴi ka junngo ma on, ko ɗum ɗon wonan ma toon. Hay sino woodi noon ka yawɗon toon, wa honɗum? Haray ɓe wi'i neɗɗo ko suga ɗum ɗo, o duwa ko wiyetee kon ñentingol. Ɓe wi'i, haray ko wiyetee kon ñoore, ko honɗum addata résultat e hakkunde yimɓe? Parce que huunde fof ko neema on ko sakkiti kon, ko ɗum woni ko ɗaɓɓa. Haray ko honɗum ñoore woni ko rimata, ko honɗum woni ko yaltinta? Ɓe wi'i, wali annal ghibata, tabitiino ñoore, haray ko tawa min asbaabi, ko e sababuuji as-sahana'i, konnaagu. Ɓe wi'i, ko honɗum woni konnaagu? Ko fottugol e neɗɗo, fijana mo, jalana mo ka yeeso, kono hara goɗɗum no mari nder ga. Ɓe wi'i konnaagu ko ndin lasili woni ko yaltinta. Ka ɗum waɗa e nokkuure wo, résultat mo on ko ɗum woni ko addata. Yimɓe ɓen ɓe haɓay, hara hiɓe fija, ɓe jala. Kono hay e ñawɗa goɗɗo en santi ko wi'gol non, mbari fewndo weeɓa, huccita tun, hara ɗa anndi ɗo wowlata ɗin. Ɓe wi'i ko ɗum ɗo ñoore woni ko addata. Haray noon, ma dama julɗo kanko neema duwa ɗaɓɓude, haray ko ɗiɗo résultat ji on tigi duwa anndude, o waawa anndude si tawi o tindoto ɗum ɗo, kaasi o potito e mum ɗo. Voilà. Ɓe wi'i haray ñoore nden ko honɗum woni ko nde addata? Ɓe wi'i min asbaabi, ko e sababuuji as-sahana'i, konnaagu, ko añindirgol hara hino fewtindirde jala, si fotti jaɓɓondiray. Kono wallahi tawa gooto kala wowliino oya haa ɓernde mum nden uddi, hino mari ɗum ɗon, ɓe fotta, ɓe fija, ɓe jala ɗon. Kono si ko donku wiɗa yo walle, no mbarin fewndo junngo no muusa mi ma ɓaawo mi waawata, wallahi hara koko mari gaa kon. Si ko ñamaande heɓotaako. Ɓe wi'i ko ɗum ɗo woni résultat ko wiyetee ko ñoore hakkunde yimɓe jokkondirɓe. Ɓe wi'i wal adawatu e ngayngu e fottugol kaari jaaraama siiɓito haa moƴƴa hucca. Ɓe wi'i ko ɗum ɗo e ɗii ɗo. Haray ko ño'indirgol haa mo bee nervanoya tawa hay si ɓe fotti a waawataa hiwrondirde. Ko honɗum waɗi kaari a hiwraaki kaari? Non, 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 terto o. Wallahi, si a sifanike ma ko o wowli kon, a taway a juulataa he ɓaawo makko. Ɓe wi'i résultat ñoore ko ɗii ɗoo woni ko addata. Ɓe wi'i e honɗum kadi? Wa tafriqu, e senndindirgol almujtami'i, mooɓiiɓe. Ɓe wi'i ñoore kay kala ka naati, si yimɓe 100 nden nokkuure ɗon, ɓe wi'i ñoore nden muncita yimɓe ɓen, lanca ɓe, gooto kala yaara ka faalora. Jooni non, kala neɗɗo waɗɗo ɗum ɗoo d'abord taw haray aayeeje Qur'aani ɗiɗi yanii e makko, wootere bee no yoni ko luttinoya mo kanko e famille makko fof ka yiite. Subhanahu wa ta'ala on ni honɗum? O wi'i, mi torike on, mi jeejii on, wota on diskutu. Kala jokkondirɓe, si haaju mon feeway, subhanahu wa ta'ala wi'i wota on diskutu. O wi'i kay si on diskuti, haray yamondiray honɗum? Bis sabri. O wi'i kono non, wala tafarraqu, wota on sertu dey, wota on diskutu haa wi'a, ok, moodi, moodi, min acciren ni. Ɓay Allah waɗi min ko min arno taw ma ɗo, mi accanii ma nde ɗo nokkuure. Allah daali wota on waɗu ɗum. Wo si on waɗii ɗum tun, fa tazhaba rihukum, doole mon ɗen ɗe yahay. On fof on wonay lo'uɓe. Jooni non, haray neɗɗo ño'oowo, o muncay oo ɗoo nokkuure nde subhanahu wa ta'ala haɗi, haa yimɓe ɓen wona sertuɓe, Allah tigi confirma hakkunde maɓɓe, awa onon ɗoo doole mon ɗen yahii, ko non le woniri. Wallahi, si en ndaari nde juulirde ɗoo, en taway ko doole jamaa on waɗi ɗum ɗoo. Ɗiɗo e meɗen tato waawataa gollude ɗum ɗoo. En torii subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en mooɓiiɓe hara ko e hoore ko yiɗi o yarli. Ɓe wi'i haray neɗɗo ño'oowo ko oo musiiba o naadata hakkunde yimɓe. Ko ɗum waɗi goɗɗo no waɗa golle kun alanaa wonanaa kun addana mo bakkaatuuji ɓurɗi e hulɓinaade. Nde wonnoo si goɗɗo woni ño'oowo hakkunde yimɓe haa o waawi lancude jogitiiɓe suga ɗum ɗoo, haray o heɓii donngal ngal o yaarata haa ñande. Yo Allah dandu en. Ɓe wi'i yanoya ɗon kadi honɗum e neɗɗo on? Ɓe wi'i yanoya honɗum kadi e neɗɗo on? Ɓe wi'i kanko subhanahu wa ta'ala himo inni, "Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus." Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i wo himo yiɗi yimɓe ɓe tawata hino fondondiri, hino daranii diina kan, a sikkay maadi ɓantaandi. Allah daali mo yiɗi ɓee ɗoo yimɓe. Jooni non kala ka ño'oowo naati e ɓee ɗoo yimɓe ɓe tawata Allah subhanahu wa ta'ala hino yiɗi, kanko himo waawi muncutugol ɓee ɗoo pottina ɓe few. Jooni non ndaaree ɗoo, hay si ko patron, si mo yiɗi huunde, a yahi a yerbinii nden huunde, résultat hakkunde maa e makko ko honto yaltoyta? Naa fii non Allah subhanahu wa ta'ala inna miɗo yiɗi yimɓe siforɓe oo ɗoo sifa, goɗɗo aroo daroo haa o munca ɓen ɗon yimɓe. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah woɗɗin en ko wiyetee ndee ɗoo ñoore. Haray résultat ji ñoore nden ko ɗum ɗoo woni ko ɗi addata. Gooto kala yo ndaaru si tawii nafano e muuɗum ko foti e fanɗude, o annda ɗon. Maa o annda oo musiiba ɗoo ko honto hatti kadi, o annday no o rentora. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah woɗɗintin en ko wiyetee ko ɗum ɗoo ndee ɗoo ñoore. Haray no tawaa kadi e ko ñoore addata safee hoynugol nokkuure nden kadi nder suudu ndun ton, tawata yimɓe ɓen ɓe wonataa yimɓe tedduɓe. Gooto kala annduɗo mawɗo makko waɗaynooɗo ɗum ɗon, o hikkindinataa mo e yimɓe yeɗɗuɓe ɓen. Ɓe wi'i haray non neɗɗo gooto kala, haray ko ɓee ɗoo yimɓe o duwaa dogude ɓaawo muuɗum. Ɓe wi'i Annabi Su'aybu, ɓay o yi'i Annabi Muusaa, jiwo makko on inni, "Baaba, o ndaara o suka no yeɗɗi." O baabe makko inni, "Ah, an kon no anndirɗaa o suka no yeɗɗi e nder quelques minutes taw ni ko yeɗɗi on?" O wi'i, "Wo baaba, o suka ko yeɗɗuɗo ni." O wi'i, "Nde hayre nde anndunoɗaa dammi ɗin no yarniree, ko sukaaɓe 100 ɓantata nden hayre, ko kanko tun ɓanti hayre nden." O wi'i suka on kadi, ka mi fokkutunoo, mi sutii e makko, o ndaari o tawi ko debbo woni arde e mum, o jaɓaali lan ndaarde hannde kay. Kala ko mi wowlata o jaɓata. Ɓay min arii kadi seeɗa ko min wonti yeeso makko, o inni, "Non, non, non, accu min mi wonta yeeso." Tawi henndu ndun no ƴettude, maanaa sanndu wudere suddi ɗon, o hayno belenji ɗin. O wi'i, "Non, accu mi yewta, mi feƴƴa yeeso." O wi'i, "Baaba, ko ɗum mi inniri ko hoolniiɗo." Baabe makko inni, "Ee." O wi'i, "Awa, tigi tigi on ko goonga yewtuɗaa." Baabe makko ko honɗum kañum atti lanndagol Annabi Muusaa? O wi'i ko yo ɓe wonu famille. Sabu honɗum? Parce que o yiiri mo niveau ɓurɗo yeɗde. Ko ɗon Annabi Suwaybu wi'i mo honɗum? O wi'i, "Baaba, miɗo yiɗu ma jombinande o jiwo an ɗo fii ya gollanan." Wo, ko honɗum waɗi o attori jombingol ngol? Parce que tawi ko ɗum o ɓuri hatonjinude e mum. Ɓay tun woni mawɗo on ko oya, suka on ko suka yeɗɗuɗo, tawi ko hatonjinni ko ɓe wonu tawa famille. Haray ko ɗum wi'ɗen ñoore nden kadi fayda jaasinay nokkuure kala ka neɗɗo on woni. Parce que yimɓe yeɗɗuɓe ɓen fof yiɗataa jokkondirde e makko, yiɗataa mo okkude wano misal ɓiɗɗo, yiɗataa ɗaɓɓirde mo ɓiɗɗo. Haray en torike subhanahu wa taala yo Allah ittu en e ko wiyetee kon ɗiɗo maana ñooreeji. E wi, wa an Muaz radiyallahu anhu qala, qala, ya Rasulallahi, o wi, ko yo Nelaaɗo Allah, Akhbirni, humpitan, bi amalin, e golle, e tawata, yudkhilnil jannata, e naaday lan aljanna. Nelaaɗo, humpitan gollal ngal mi tawata miɗo duwa hiirude e muɗum, ñalla e muɗum, tawa gollal ngal naaday lan aljanna. Ma'aaju lanndi ɗum ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe maaki ko an yo Maaju eppi a lanndike ɗo huunde newiinde ne. Kono non dey ko mo Allah newnani. Haray non ko wiyetee ko newiyee ka banngal diina ko ɗaɓɓetee ɗum. Hay non hakkunde men ga. Si tawi tun a yahi ka patron ɗa faala yo yiɗe, ko kala golle hoy koy o nuluma huuwa, koy o waawata koy, o yi'a kanko tigi o tawa a waawata o itte muɗum. Si o mettini faamina a nanaali. Ko nii giggol heɓorta e fee goɗɗo, ɓe wii subhanahu wa ta'ala kañum kadi ko nii woni ko heɓorta ka makko. Haray goɗɗo ko ɗaɓɓay ɗum giggol. On tuma Nelaaɗo yewti Ma'aaju, ɓe wii Ma'aaju wota sirkan Allah. Ɓe wii juulu kadi, itta jakka kadi. Ɓe maaki hajjoyaa ka suudu, si tawi a heɓii feere. Ɓe maaki si a waɗii ɗum ɗo tun, haray an e subhanahu wa ta'ala on welday, o yiɗete. Ɓay ko giggol Allah woni ko faalɗaa, o yiɗete. On tuma summa refti qaala ɓe maaki, "Ala ukhbiruka bi maliki dhalika?" Ɓe wii, "A accataa mi humpite ko honɗum woni ko jeyi non ɗii ɗoo fow, ko tabintinnata ɗii ɗoo fow?" Ɓe wii on tuma, Ma'aaju o wii, "Na'am, Nelaaɗo, haray miɗo yiɗi nde humpitataa lan, humpitan." On tuma, qultu, mi wi'i, "Bala, o woye Nelaaɗo, miɗo yiɗi yaa humpitan, haray mi faala yaa humpitan ɗum." Ɓe wii on tuma, fa akhaza, kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o nangi bilisaanihi e ɗenngal makko ngal, ɓe pooɗi ngal haa gasi, ɓe yaltini ɗenngal ngal, ɓe jogitii ngal, ɓe wii, "Kuffi haada, jogitu ɗu'um, suru ɗu'um, nangu ɗu'um." Ɓe wii, "Si tawi ko giggol Allah tun wonɗaa ɗaɓɓude Ma'aaju," ɓe wii, "Wallaahi, ngal ɗoo ɗenngal a nangay nga'al, jogitoɗaa ngal, wattanaa yilla e nga'al, kalkilaa e nga'al." Ɓe wii, "A heɓii giggol Allah." Wano misal, si a accitii ngal ɗoo tun, ngal yaarii no ngal faaliraa, ngal waɗii ko faalaɗaa, haray an e giggol Allah on woɗɗondiri. Allah subhanahu wa ta'ala himo yewtide kala neɗɗo mo o añi, haray alhaali makko on jiiɓike. On tuma, ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam nangi ngal ɗoo ɗenngal, yewtiri ni Ma'aaju, ɓe wii Ma'aaju lanndii Nelaaɗo. O wii, "E Nelaaɗo, wa inna no menen la mu'akhizuna bima natakallamu bihi, e ko men yewtirta ngal ɗoo ɗenngal, ko men nangiroyte sabu ɗum ɗoo men ɓittine ɗum ɗoo." Ɓe maaki Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɓe maaki, "Maaju, perdiima yumma maaɗa." Ɓe wii, "Maaju, si tawii ko ɗum woni ka hakkille ma, ko ɗum woni e niveau ji ma," ɓe wii, "haray biro ma perdiima ko." Jiɓagol si tawi ngal ɗenngal ma, ngal a nangitirte ko ngal wowli, ɓe maaki, "Perdii biro maaɗa few." Ɓe maaki, "Fa hal yakubbu nnaasu ala wujuhihim aw ala manakirihim?" Ɓe maaki, "Est-ce que goɗɗo no suƴƴitee ka yiite hara ko ngoo yeeso o suƴƴitiraa?" Ɓe wii, "Maa ɗum hoore kinal makko ngal." Ko ɗum waɗi, Ustaz? On ɗon o moƴƴa. Ɓe maaki, "Maa ɗum haray hoore kinal makko ngal, est-ce que goɗɗo no daasiroyee ka yiite ngal ɗoo kinal makko haa ngal jancoyoo e ngoo yeeso makko, hara wonaa ko ɗenngal makko faggitii?" Ɓe maaki, "Maaju, wota waɗ ɗum ɗoo e hakkille ma." Haray neɗɗo kala no duwaa faamude ko ngal ɗoo ɗenngal maaɗa woni niveau ji ɗin fow. Ko ngal ɗoo ɗenngal ma woni niveau ji ɗin fow. A nanay goɗɗo no nanoo kun pay ko min no mettan mi sagan naa mi yi'i kun. Lanndanaama fii on ɗo nanoo ko yennay kun. Ko ɗum addi ɗum ko ɗenngal ngal. O fottay kun ɗoo inna kun welan mi haa hatti kun e pay kun kun no mari needi kala mo o fotti o salminay haa moƴƴi. Nelaaɗo maaki waɗu ɗum ɗoo ka hakkille ma. Kala neɗɗo jiɓiiɗo si ngal ɗenngal makko luttinay mo maa jiiɓay mo, ɓe maaki haray on ɗon o perdi. Voilà. Ɓe maaki haray neɗɗo ko bee o wattana yilla e ngal ɗoo ɗenngal makko. E wii ɗoo de kadi haray maakiiɗo hombo Aliyu bun Abi Talib. O maaki, wo sinndo noddii mo immoraade ka kammu neɗɗo noddoowo eynoteeɗo, o wii ko an yo Ali, wo fenaande hari hino harminaa, kono tontaama hannde dagike. O wii, wallaahi mi wonaali miɗo fena. Haray mi wonaali miɗo ño'a, mi wonaali miɗo fena. Sabu honɗum? konngol Allah subhanahu wa ta'ala ka o yewti, o wi'i, "Wal baqiyati", heddiiɗi, "as-salihati", moƴƴuɗi ɗin, haray ko ɗii ɗoo ɓuri e moƴƴude neɗɗo mo tawata o waɗii moƴƴereeji kono ɗi luttaali. Ɓe wi'i neɗɗo nde o waɗata baraaji, baraaji ɗin ko ɗi fanɗi woo, o yaada e majji ñande janngo. Ɓe wi'i ko ɗum ɗoo ɓuri moƴƴude nde neɗɗo waɗata ɗoo baraaji, tawa baraaji makko ɗin no fota wa seere, kono tawa o ño'iino yimɓe, o yenniino yimɓe, o kansiino yimɓe haa ɗum fow ñaamaama. On anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam mooɓindirno sahaaba fow, ɓe lanndi, ɓe inni, "Ene, ko hombo woni perduɗo?" Sahaaba ɓen inni, "An Nelaaɗo, ko woni perduɗo ko mo jawdi mum fow perdi nde wootere, maa ɗum sumuduɗo e ɓeynguure mum e yiite." Nelaaɗo maaki, "Wonaa o woni perduɗo. Ko woni perduɗo ko neɗɗo juuluɗo waqutuuji ɗin fow no haaniri, okki dokke mum fow no haaniri, moƴƴi e jamaa on no haaniri, kono tawata o ño'iino yimɓe, o yenniino woɓɓe, o ara o daroo ka yeeso subhanahu wa ta'ala. Ɓee ɓe o yenni ɗoo, ɓee ɓe o ño'i ɗoo, ƴetta baraaji makko ɗin haa tawa o luttira sintere, tawa ko yo yahu ka yiite." Ɓe maaki ko o woni perduɗo. Haray ko sabu ɗum ɗoo, Seydina Aliya ɓe maaki kamɓe hay sinndo goɗɗo noddii ɓe ka kammu wi'i fenaande nde tontaama ka nde harmunoo ɗon, ɓe maaki ɓe memataa ɗum ɗon. Parce que goɗɗo ɗoo de, wallaahi hay si ko julɗeeje tati maa nayi o yaadi ka Allah moƴƴude, si tawii o jogaaki hakke hun hay gooto, o wowlaali goɗɗo ko haanaa wolde, koyno naada mo aljanna. Kono si o yaadii ɗoo ko fotata wa seere, tawi mo bonni kay ko fotata wa seere, haray wallaahi ɗum ɗon no waawa mo sakkoyaade naatoygol aljanna. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah wonu ballo meɗen. Kala mo Allah walli e ɗii ɗoo niveauji, alhamdulillahi, haray hino newi. Kono si wonaa ɗum, ko huunde kadi nde tawata hino ɓuri e sattude e dow neɗɗo on. Ɓe wi'i sabu ɗum ɗoo haray yanbaghi, hino haanani, li kulli mukallafin, kala hellifaaɗo, an yahfaza, nde o reenata, lisaanahu, ɗemngal makko ngal, an jami'i, e denndaangal, alkalaami, haala. Maadaama jaka haray ɗum ɗoo wonay sabu ko ɗumani neɗɗo on, ɓe wi'i haray no waɗɗii gooto kala ka o jogitoo ɗemngal makko ngal e denndaangal haalaaji ɗin, si naa aray ɗum yeeso ɗo jooni. Haray inchallahu taala ɗen daro wano ɗoo de haa waawen juulugol futuro on, si tawi ko ɗum subhanahu wa taala woni ko muuyi, wooda ko ɓeydi en ɗoo kadi sella jalla. Micro woni wadde. Allahu akbar. Portable ngal hay so ittaade ngal ɗo. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Haray naane en darino wondema haray neɗɗo waajibu e dow makko jogitagol ɗemngal makko ngal e kala haala wo haala. Haray nde wonnoo ko ngal ɗoo ɗemngal makko woni ko okkata mo moƴƴereeji ko heɓata kon, woroldeeji kadi ko heɓata kon fof, bonandeeji ko heɓata kon ko immoraade e ngal ɗoo ɗemngal. Ɓe lanndii ɗoo noon, haray jogitagol ngal ɗoo ɗemngal ko kala e haala wo haala? Ɓe wi'i haray ko kala e haala wo haala, illa si wonaa kalaaman haala, zahiratan feeñuka fiihi e muuɗum almaslaha, ka banngal maslaha. Ɓe wi'i haray si wonaa haala ka tawata haala kan ko honto yiltanii jamaa on, ko ka banngal maslaha ka nafoore. Ɓe wi'i wano misal honɗum ni, wano tawa jooni mo siɗɗo maaɗa ɗoo hino waɗde gollal tawa ngal ɗoo haanaa few. Wano misal wi'en wano tun neɗɗo ngara mo yarde beere, tawata jooni noon si a wowlanii mo on faamondirta. Ɓe wi wano ngol ɗo konngol ni, si tawi ɗa andi neɗɗo mo annduɗa yaha yewta mo, itta mo e on ɗon musiba, ɓe wi haray ngol ɗo konngol ngol wowlata ɗum ɗo, haray ella wo ala e muɗum e fe muɗum, haray ɗa wawi accutude ɗengal ma on e ngal ɗo konngol. Sabu honɗum ngol ɗo konngol ko feeñalngol e jama on ko wiyete ko nafa. Ɓe wi ma neɗɗo mo tawata hino jogani julɓe ɓen ella, si tawi julɓe mo ɗimmo moɗon ari feewi e makko, tawi o waɗay hersa ko yowiti e julɓe ɓen fof, ɓe wi haray ngol ɗo kadi konngol no sella ka ño'iramo suga ɗum ɗo, wiigol, "A, haray de ɓay ɗen andi kaari no woniri ni, haray si hay sen hikkiniraɓe mon ngo ɗo sengo." Ɓe wi haray suga ngo ɗo konngol on tigi no wawi yewtude ɗum ɗo, haray ko ɗum ɓe wi ko kala konngol ngol tawata no yiltani e julɓe ɓen nafa, haray neɗɗo no wawi yewtude e ngol ɗo konngol. Ko ɗum ɓe wi wo tabiti wondema e Bukariyu o fillike, o wi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man kana kala on laatiɗo yu'minu himo gonɗini billahi Allah, wal yawmil akhiri e ñalorma sakkitiɗo," ɓe maaki, "Falyaqul khayran," si tawi o yewtay yo o yewtu ko moƴƴi, aw liyasmutu ma o deƴƴa. Sabu honɗum yewtere no defa goɗɗo musiba ka ɓuri e fanɗude, tawa musiba on ko musiba ɓurɗo e tiɗde. Ɓe wi ko sabu ɗum ɗo Bukari o filli, o wi Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam haray yamiri neɗɗo wo neɗɗo, si tawi o yewtay yo yewtu ko moƴƴi, ma ɗum o fanka. Haray ko ɗum ɓe wi ko ɓuri moƴƴude yimɓe ɓen fof ko neɗɗo mo tawata way o ɗuuɗa haala, ko wiyeten kon neɗɗo connaisseur tigi tigi, tawa ko poosi ɗum ha moƴƴi. Ɓe wi haray ko ɗo ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, diini neɗɗo mo tawata no jaru jaru no tun wowla ko wondani julɓe ɓen nafa e ko alda e nafa. Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki o neɗɗo naatoyta aljanna, ko ɓeyte kon sarsaru. Neɗɗo yewtayɗo tun, no yewta tun, kañum ko mari fayida e ko ala. Haray ɓe wi kala neɗɗo heewuɗo haala, Ceerno on o wi wo haray himo hulani neɗɗo on wota yanu e makko aya gooto mo Allah subhanahu wa ta'ala daali. Allah daali, "Wa yawmal qiyamati," ñande darngal, "taral ladhina," a yi'ay ɓen, "kadhabu," fenuɓe, "ala Allahi," e dow Allah, "wujuhahum," geece maɓɓe ɗen, "muswaddan," ko ɓawluɗe. Hara malaika hino wi'ana ɓe, "Alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirina?" Jaabal ngol way ko non woni. Ceerno wi kala neɗɗo heewɗo haala, mari important, ala important, o wi haray himo hulita aya gooto mo Allah subhanahu wa ta'ala yewtita yanoyoɗo neɗɗo, o tawoye e yimɓe ɓe geece mum ɓawloyta. Ɗum andi, no tawa e maandeji holluɗum naatayɓe aljanna e naatayɓe yiite, premier ɓe wi naatayɓe yiite ɓen fof, kala kara haray geece maɓɓe ɗen hino ɓawli. Wo Allah wiyana ɓe, "Fa amma alladhina naswaddat wujuhahum wa kafartum ba'da imanikum." Ɓe ɓe yiyoton ɗo geece mum fof no ɓawli, ko yimɓe ɓe tawata no heɓuno imanu, no anduno ko harmi, andi ko dagi, hiiri e ɗum ñalle ɗum, ko ɗum ɓawlini ɓe geece ɗe. Ɓe wi noon hay ka aduna ɗo no tawa e nder maande, kala neɗɗo toñowo misal ni jatta jawle yimɓe, ɓe wi ko hasi kon o heɓa e ɓattate kamɓe ka yeeso makko. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah pottingen e ɗum ɗo, ko sabu ɗum ɗo Imam Bukhari wi Nelaɗo ɓe maaki kala neɗɗo mo yewtirtangal ɗengal mum ko haani kon yo jogito ɗengal ngal. Haray yo jogito ngal ɗo ɗengal makko. Ɓe wi si wona ɗum ɗo, haray neɗɗo on o hawray e oɗo aya. Ɓe wi wo hawra e makko kadi aya hombo. Ɓe wi aya goto mo Allah subhanahu wa ta'ala yewti. O wi, "Hal unabbi'ukum bil akhsarina a'malan alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Allah daali wo yanay kadi e neɗɗo on. Ɓen ɓe Allah daali wo acceni humpitan ko mbo ɓuri perdude onon ɓe julɓe wonɓe jindude fof. O wi ko neɗɗo mo tawata hino sikkude, hino moƴƴinde golle makko, tawa o ala moƴƴinde golle ɗe. Ɓe wi noon ko hombo woni ɗum ɗo, neɗɗo juula haa gasa, o jannga, kono hara mo miiji o ala moƴƴinde. Ɓe wi ko hombo woni ɗum ɗo, ko neɗɗo jooɗotooɗo waɗa ko ɓuri e moƴƴude. Kenɗe ɗen fof o juulay, o okkitoya, o moƴƴoto e siɓɓe maɓɓe. Ɓe wi kono tawata o ño'ay yimɓe ɓen, tawata ñoore yimɓe ɓen ñaamino baraji makko ɗin fof, kanko o anndaay mo sikkude mo moƴƴinde e jaka. O waɗino piiji haa tawata ɗum ɗon lannino baraji makko ɗin. Ɓe wi haray neɗɗo kala wonɗo yewtude ɗum ɗo, haray ko ni sifa makko on sifori. Mo sikkude mo moƴƴinde e jaka baraji makko ɗin fof yahino. Ɓe wi ko o yahata daroyo yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, o ngalɗa tawa golle makko ɗin fof ruyrino wa ndondi. Ruyrino wa ndondi. Goɗɗo si adi ɗo kaaƴe ma o naɓi nokku goyɗa wawa hettude fof, kono si ndondi ruyi, Haray a waawataa hettude hay huunde. Ɓe wii kala neɗɗo waɗay ɗo ko moƴƴi, o golla ko boni nder ton kadi, ɓe wii ko ni golle makko ɗen ɗe ñaamoroyta ñande janngo. Jooni non haray ko ton woni ko ɗaɓɓuɗen résultat. Parce que gooto e meɗen yiɗanaa hoore mum yiite ngen, yiɗanaa ɓeynguure mum yiite ngen, kono wallaahi yiite waaloraani ɗum. Yiite ko waalori ko saliiɗo waɗde ko Allah wi'i kon. So o wiima ɗum ɗo no harmi, saloɗaa harminde, ko on yiite waalani. Ko sabu ɗum haray Imam Bukhari mo wi'i, mo torii gooto kala e men jeeji, si tawi yewtataa ko moƴƴi, moodi yo jogito ɗum. Haa hannde goɗɗo piyaaka ko fanki. On jofinɗinnete, kono piyataake. Ɓe wi'i, wa an Abi Muusa radiyallahu anhu, egginaama e oo ɗoo kadi sahaabaajo, o lanndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i, ene Nelaaɗo, aray miɗo lanndu ma julɓe heewɓe, miɗo yi'a no jinnda e ɗum. Ɓe maaki, ko julɗo hombo ɓuri moƴƴude e ɓee julɓe jinnda e ɓee ɗum fof? Nelaaɗo maaki, ko on mo tawata julɓe ɓen daɗii bone ɗenngal makko e ngoo junngo makko. Ɓe maaki, julɓe ɓen fof, si ɗa ɗaɓɓude ɓurɗo moƴƴude, ɗaɓɓu o'o. Enen non en yi'ay ɗo goɗɗo hara bimbe kiikire, ko ɗum woni golle makko ko ñoore, kono hara mo teddinaa e hoore ɗum. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah ittu en e ɗum ɗon. On ɗon neɗɗo hino metti yaltinde e ko boni. Neɗɗo ko du'aa ko yo julɓe ɓen suusu mo yewtude goonga kan wallitoo mo, parce que diina kan ko wallindirgol. Ɓe wi'i haray ko ɓuri moƴƴude e julɓe ɓen fof ko neɗɗo tawata emo jogitii ɗenngal makko ngal. So o wowlay, ko yo immo o tawa mo o wowlanta, o inna kaari, wallaahi ko waɗɗaa kon ko nii e nii weliraali lan, mi accu. Nelaaɗo maa ko o ɓuri moƴƴude. Kono amma yahoowo ka Ceerno kaari, "Ah, Ceerno kaari, kaari no wayi nii, kono ɓay naa mone waddindirgol on, haray alaa fof ko mi yewta e fii ɗum, kono wallaahi jikku makko no ɗum." Nelaaɗo maa ko o ɓuri bonde e mooɗon. Ɓe wi'i ko oɗo neɗɗo ɓuri bonde. Jooni non kala mo Nelaaɗo maaki boni, o boni. Maaki kay moƴƴi, o moƴƴi. Voilà. Ɓe wi'i ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe wi'i kala neɗɗo ƴettanɗo ɓe garanti piiji ɗiɗi, ɓe ƴettani on tigi garanti naatugol aljanna. Ɓe maaki honɗum? Wo jogitogal ngal ɗo ɗenngal, tawata ngal wowlataa si wonaa ko haani kon. Ɓe maaki e honɗum kadi? Wo e jogitagol kadi hakkunde koyɗe mum ɗen, tawata arataa e majje ko haanaa arde, gorko on kadi ɗe yahataa ka ɗe haanaa yawde. Nelaaɗo maaki kala ƴettuɗo garanti ɗum ɗo, wallaahi ɓe ƴettani on tigi garanti o naatoya aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe lannda, ɓe wi'i Nelaaɗo ko honɗum ɓurata naadugol yimɓe ɓen yiite? Parce que yimɓe no woodi yimɓe ɓe tawata si ndaarama ayde Qur'an buy mérite yiite. Ko honɗum ɓurata naadugol yimɓe ɓen yiite? Nelaaɗo maaki ko piiji ɗiɗi ɓurata naadugol yimɓe ɓen yiite. Ɓe maaki ko ngal ɗo ɗenngal e farju neɗɗo on. Ɓe maaki ko ɗiɗo. On anndi noon no tawa e Nelaaɗo hadiiseeje ɗe ɓe yewtunoo sakkitono, ɓe maaki ɓe accaali ko sonjata yimɓe ɓen ɓuri fayda ko wiyetee kon ɗum ɗo. Ɓe wi'i miɗo acci gollal ngal sonja julɓe ɓen. Ko wiyetee kon accu jogitagol ngal ɗenngal e farju mum, ɓe inni ɗum tampinay buy. Haray ko ɗum waɗi goɗɗo si tawii tun o faamii suga ɗee ɗoo aayeeje e hadiisaaji, haray neɗɗo on no duwa wattande hakkille e fee muɗum, parce que wonaa goɗɗo waɗanta diina kan, ko an waɗanta ɗum ɗon hoore maaɗa. Haray ko sabu ɗum ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala jogitaniiɗo ɓe ɗum ɗo, haray ɓe jogitani, ɓe ƴettani on tigi garanti naatugol aljanna. Kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe wi'i neɗɗo, yaqulu, himo yewta maanaa ko wiyetee kon konngol, ngol ɗon konngol, ngol bugoo mo ka nder yiite, tawa iw ka neɗɗo on yahi ɗon, heɓi ka o jooɗoyii ɗon, si ndaaraama, ɓe taway hino woɗɗi ɓuri hakkunde mutugol naange ngen e ka nge fuɗi ɗon. Hara ko konngol gootol petti neɗɗo on o yewti. En torike Joomiraaɗo yo wonu ballo meɗen. Jooni non goɗɗo jooɗotooɗo ño'a e nder ñallal konnguɗi capanɗe. Nelaaɗo maaki gootol petti no ara tawata si ndaaraama ka o yahi ɗon, ka nder yiite no ɓuri hakkunde masriqi e maghribi. Enen accee hakke fii Allah wali rasuuli. Ko hombo e meɗen ɗo ɓiɗɗo mum naɓetee e nder yiite sokee o yahana on ɓiɗɗo makko? Min? Wona. Min koko waɗi e nokkuure nde mi wonno e muɗum farñitere yani e suudu. Tawi baabaajo on no haylitoo sera ɗon. O dogi, o ari, o tawi yimɓe ko yahata njeego no ka nder suudu ton, ɓen fof ɓe yanii, ɓe faɗɗaama. O yaltini njeegooɓe ɓen, ka o innata mo yaltinde wano njeeɗaɓiijo on, tawi ko men pay ko miɗen jooɗii ɗon. Ko suudu ndu men hikkodiri e mum yani e mum. Ka o yaltinta jiwo makko njano sakkitoro on, tawi suudu ndun ndu yiltondiri, ndu yani. Mawɗo on wubbi, o tawi naatataa ko yilti, o jooɗii. On ɗum o waɗi. O fesi ɗon haa gayni sumude ko sumata kon, ɓe yaltini ko lutti kon. Tawi le koko waɗi e yeeso on. Jooni non, Nelaaɗo maaki goɗɗo no yewta konngol gootol, tawata o bugete ka yiite luggeendi mun no ɓuri hakkunde funnaange e hirnaange. Jooni ko mbo waawi yaltinde wonuɗo nder ɗon? O waawaali yaltinde goɗɗo ɓiɗɗo maa reedu no sumude e nder suudu ɗa jooɗi, a waawaali mo yaltinde. Ko tuma goɗɗo bugoyaa e suga ndii ɗoo luggeendi, o waawata yaltinde on ɗon? Ɓe wi'i, haray ɗum ɗoo waawataa wonde. Haray neɗɗo on o waawi yaltinde mo siɗɗo makko on e ɗum ɗoo, wo honɗum o rentina mo e ɗum ɗoo, o rento e ɗum ɗoo. So yii enen ɗoo fof eɗen piya paykoy men koye sawru 5, ko fiita koye heɓu sawru 50. Parce que so wujji ka marché, ɓe piyay mo ɗum ɗoo. Haray goɗɗo si no faalaa tun dandude hoore mum, o danda ɓiɓɓe makko ɓen e suga ɗii ɗoo niveau ji, ko ɗoo o wallitotoo mo, o laaɓana mo reedu. Ɓe wi'i haray kaa ɗoo yewtere wootere nden, hinde mari oo ɗoo résultat ka laakara. Ko ɗum kadi mari résultat ka aduna ɗoo? Ɓe wi'i résultat mum ko aduna ɗoo, goɗɗo no waɗa ɗoo gollal gootal. Ngal gollal tellement que tiiɗugol bakkaatu mum on, ngal munca mo, ngal munca saare ka o woni ɗon fuu. Tawata haa jooni degré bakkaatu on ka Allah, ɓe wi'i lannaali. Ɓe waɗani en ɗoo misal on gootal. Ɓe wi'i neɗɗo gooto, oo ɗoo ko jeyanooɗo e Bani Israa'iila, neɗɗo on woni ko jeyanoo. O jokki himo waɗa bone ka saare maɓɓe, tawi Annabi Muusaa no wuuri himo ɗon. O waɗi oo ɗoo bone, Allah seytinani mo, kono sabbi mo tun fii ndaarugol so o yalta e bone. O kontini o waɗi, o kontini o waɗi. Ɓe wi'i o waɗi oo bone duuɓi 40, Allah no ndaarde oo ɗoo neɗɗo, est-ce que o hersay kañum kadi o acca? Parce que tawi mo neeminaa kanko kadi. Kono ɗum e ɗum mum fof kanko o accaali bone. Ɓe wi'i tellement que ɓay hari Allah seytinanii mo, tawi ko yimɓe nguluuje njeeɗiɗo woni e nder ɗon saare. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala waɗi e yimɓe ɓen ɓe fop, sabu mone o neɗɗo gooto ko woni waɗde ɗon. Saare nden woni nde yoori ndiyan tawi alaa arde e saare nden. Nde yoori, nguleendi kadi hibbi e saare nden, tawi fayda goɗɗo waawataa wuurde e saare nden. Ɓe wi'i, "Accee man yiiden e Muusaa." Ɓay ɗon anndi Muusaa kañum e Allah yewtay direct, man yiiden e makko, parce que goɗɗum ngo waɗi. On tuma ɓe ari ɓe noddi Annabi Muusaa, ɓe wi'i, "Haray Muusaa, men faala dey ya wallu men, ɓayɗa anndi ko a yewti Allah, lanndanoɗaa men ko ɗum waɗi, o ittana men ɗum ɗoo sonja on tiiɗi. Paykoy cukaloy amen fof maayi ɗon ka e heege, ko men remi wo alaa fudde ndiyan acci arde, nayi amen e dammi fof maayi, wallito men." Muusaa inni problème alaa, inchallahu taala, en ndaaray fii ɗum ɗoo. O jooɗi wo o ɓanti juuɗe. O wi'i, "Ko an yo Allah, mo tawata hino yurmee paykoy, koy tawata waawanaa hoore mum hay e huunde. Ko an yo Allah Joomiraawo toɓo ngo lannataa. Ko an yo Allah yurmeteeɗo mawɓe sujjayɓe bimbi e kiikiiɗe. Ko an yo Allah yurmeteeɗo albahaa'imu muumunteeji. Men torike ma, men jeejii ma, yarnu men ndiyan ɗan, ndiyan maa ɗan tampinii men, warii men e saare nden." Ɓe wi'i ɓay o wowlii ɗum, tawi naange ngen hinge mari degré ko yahata 15, woni 30 et quelque. Kammu ngun ɓurti hentaade, ɓay ɗen anndi nde ndiyan no ara wo niɓɓitay seeɗa. Ɓe wi'i kammu ngun ɓurti jalbude. Ɓe wi'i fa azaba, hawni nabiyallahi, annabaajo Allah. O hawni, o fonsi, o ɓeyditii kay. Ɓay o ɓeyditii, ɓe wi'i wulaano naane wuli non. Tawi hannde kay gooto anndaa ka ɗuman ni, ka woni. Ɓe fof ɓe dogi, ɓe ari, ɓe tawi Annabi Muusaa, ɓe immii, ɓe yahi ɗon e hollaande. Ɓe wi'i fa ajaba, hawni nabiyallahi, o uggini, o ɓanti. O wi'i wallahi, o wi'i moƴƴaali. Ɓe wi'i fa subhanahu wa ta'ala, ka o uggini ɗon, wahayni e makko, inni Muusaa, o wi'i no e mooɗon, onon ɓee yimɓe ɓe tawata ko guluuje jeeɗiɗo. O wi'i no e mooɗon neɗɗo gooto, o waɗiino bakkaatu bonannde hun kun tawata fotaa e ñoore, parce que ɗum ɗoo ko min kabaa'iri, ɗum ɗaa non wi'aaka ko mawnuɗo. O wi'i o waɗiino bone, mi sabbitike mo yo iw, mi sabbitike mo yo iw, haa hannde miɗo faala halkudude nde ɗoo saare fof sabu makko. O wi'i noddu mo o pottoo hakkunde mon, tanki o iwaali ɗon, on meeɗataa heɓude neema an. Wi Allahu akbar. On tuma Annabi Muusaa wo o uggini, o ɓanti, o maapode hoore makko. O wi'i, "E Allah." O wi'i, "An ko honno mi waawata e nder yimɓe guluuje njeeɗiɗo immaade lanndora ɓe gooto gooto ko hombo woni bonnuɗo nde ɗoo bonnere? Yo yaltu hakkunde amen." Allah daali, "Fa alayka nidaa, mais fa alayna al balaagu." Haray ko an fawi noddugol ngol, kono yottingol gooto kala e maɓɓe, menen ko menen fawi. An jooɗo tun ka jooɗɗaa ɗon wowɗaa. Ɓe wi'i on tuma Annabi Muusaa o ɓanti, o ndaari jamaa on fow. O wi ko an yo jiyaaɗo Allah. Mo tawata feññinani Allah ko wiyetee ko musiba. Mo hiiri e ko Allah haɗi ɗum, wonɗo ñallude e ko Allah haɗi ɗum. O wi a lorri julɓe ɓen, a lorri jama on. Subhanahu wa ta'ala tindini men yo men yewtuma ya yaltu hakkunde amen jama on hetta nafa mum kan. Jama on iwa e sonja on, bakkatu ma on lorri jama on. Tawi dey ko woni wadde kon howta ñoore. Ɓe wi ñoore ko tawa ɗum e bakkatuji ɓurɗi mawnde. Oɗo noon ko ɓe wi ko bone o wanno. On tuma ɓe wi konngol ngol yahi haa tawi suka on ka o jooɗi ɗon. O suka on o ɓanti, o laƴƴi gite, o ndaari on yimɓe guluuje njeeɗɗo ko jooɗi fof, o yaali gooto no memmino ka jooɗi. O wi o yanana ɗon directement ko bone mo o jokki on ko o woni ko yewta fii mum. O jooɗi, o ɓanti, o wi tigi tigi ɗo on gooto ɗaɓɓaaka ɓuri lammi. O ɓanti, o wi, "Ya Rabbi, ko an yo joomi am." O wi, "Wallahi, si mi immike hakkunde oɗo jama fii yo ɓe hettu nafa maɓɓe kan." O wi, "Haray mi hoyi e hakkunde Bani Israila." O wi, "Si mi jooɗike tumbo maɓɓe, mi haɗi ɓe nemaji maɓɓe ɗin Allah." O wi, "Wallahi Allah, mi feññinanima bone e nder duuɓi 40, hiɗa yurmalan, ɗa yaafila." O wi, "Mi torike ma Allah, mi fattike ma yaafolan, mi ari e maɗa, ko mi tuubuɗo rutti." Tawi himo ƴetti hoore makko nden ukki ka nder doloke makko ka. "Mi torike ma yaafolan, ko min wonno ko bonnuma. Mi nani, mi yi'i." Ɓe wi ka o gaynata wowlude ɗum, tawi duulere ɓurnde e jalbude ƴellitike e hoore jama on nde saaƴi haa jama on fof maapode e hoore mum. On tuma hawni Annabi Muusa oɗo kaawe, o wi, "E Allah," o wi, "Ko on no woniri?" Mi ndaari, mi darike, mi ndaari nano e ñaamo, mi yi'aali hay gooto no yalta hakkunde amen. A wiile ko tuma goɗɗo yalti hakkunde amen, si min hetta nafa kan a addi. Wo on tuma subhanahu wa ta'ala wi wo heeko an, ko haɗunooɗo on, ko wiyete neema on ka an, ko on kadi addani on neema on. O wi ko on. O wi ko on haɗunooɗo on neema, ko on addi kadi neema on. O wi o noddiilan, o wi yo mi yaafo mo, o qirritike ko timmi tis, mi yaafike mo, mi addi ɗum on. O wi Allah acci hollalan o o. O wi Allah miɗo faala yiide oɗo. Subhanahu wa ta'ala wi mo, "He ko an yo Muusa, goɗɗo bonnilan duuɓi 100, mi wirtani mo, ko tuma o tuubi men faamodiri ko ɗon mi wirtata mo." O wi, "Mi wata wonde ɗum, men aran si hakkunde amen lanni, lanni." Jooni noon oɗo ko neɗɗo gooto dey woni ko waɗi o musiba ɗo e nder yimɓe guluuje njeeɗiɗo, ɓe sifori oɗo sifa. Jooni noon sen heɓi ɗo enen nayo, njowo, njeego ño'ooɓe, waɗa ko boni. Eɗen anndi o musiba ko a honto? Ko billa ko ɗum Allah daali, o wi kala ko heɓi neɗɗo yo anndu fa bima kasabat aydikum. Enen tigi en yiyay ɗo hannde goɗɗo ta piiji ɗin fof no ka nder suudu, kono tawa sonjaaji ɗin wayi wa ndiyam. Wallahi alhamdulillah, no gasara pijoy goo ko ɗum. Haray ɗo tigi tigi on, wallahi si haajuuji men ɗin feeway ko bee wallindiren, rentoɗen e ko tawata subhanahu wa ta'ala hino harmini hakkunde men kaaɗe. So o wii en tun acce hay si ko teso kun, acce Allah daali wo si leɗɗe aduna Allah fof e kuɗi ɗin waɗaama karambe. Ngo maayo ngo annduɗon fof ngo ɓannaama. Suga ngon ɗon jeeɗiɗi kadi wattaama. Mi wi'i yo on winndu haala an kan, on winnday haa ɗin karambi fof ñola ka juuɗe mon, maaje ɗen fof lanna, kono hara konnguɗi ɗin ɗi lannaali. Ko fii honɗum tawata miɗo harmina non piiji jowi jeego on alaa ɗi jogitaade? Miɗo mari ɗulle buy. Allah daali wo ko mi woni waɗirde ɗum ɗo fof wi'a yo on accu. Ko fii yo mi laɓɓin on. Ko fii yo mi laɓɓin on. Ko ɗum Allah daali haray ko wiyata hino harmi fuu, maa yen rento ɗum ko fii meɗen. Innahu huwal ghaniyyul hamid. Ko o galo e niveau ko o ɗaɓɓiri en kon, ko o yettiniiɗo kay. Voilà. Haray kanko subhanahu wa ta'ala ko galo yettiniiɗo e niveau ko lande en kon. O wii wo kanko, ko o waɗani en ɗo, ayi, o tagii mayde nden e ngurndan ɗan, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mi waɗi ɗum ɗo fii yo mi testo, mi jarribo. Min si lan faalano harminde, si mi harminino gooto mo mematano ɗum. Hono misal, no tawa e ko harminani en honɗum, goɗɗo seytina ɗo haa immo yaha ɗo kilo 2 ɗo e ka kammu. Ko hombo mi woni waɗde ɗum? Allah daali harmuɗi an ɗin ko ɗiɗo, ko ɗi on mara doole fii mum ɗin. Ko yiɗa ko mi ndaaray on woni. Mi ndaaray on woni. Ɓe wii ko honto holli si Allah harminani goɗɗo huunde o memata nde? Ɓe wi Annabi Muusa, nde Allah wino, "Min harmini ko wiyetee kon almaradi a muynan ɗan," anndi Fir'awna jogino mo ko yaata balɗe tati, ko boobon, kono ko muynano hay gooto, parce que ko Allah harmini. Allah daali wo min watti ɗon honɗum, hatta yarji'a, haa o rutto. Parce que si Allah wattano ngol ɗon konngol, hay so artino ka biro makko, o muynatano. Subhanahu wa ta'ala wi ko ɗum ɗo mi onon harminande piiji ɗi. Min si lan faala taw memu, on memata, kono mi innay taw memu, mi accita on e doole mon ɗen mi daara. Kala e mon ɗoftiɗo, min woni jaatigi mo ɗoftaaki lan wo yo jokku faale makko. Fa hasbuhu jahannama, yoni o ɗo yiite jahannama. Haray ko ni woni ko subhanahu wa ta'ala yewtiren e ɗiɗo niveau ji. Haray neɗɗo gooto kala no duwa rentade e muɗum. O ɗo neɗɗo gooto o lorri ko yaata ɓe ɗo yimɓe guluuje njeeɗo o haɗi ɓe nafa muɗum. Wallahi wona ka yimɓe njowo njeego bonnoɓe woni e nder yimɓe 30 ɓe ɓe hettata nafa muɗum. Parce que Allah daali sunnatallahi, la tabdila li sunnatallahi. Ko mi yewti on fof, ko feƴƴunoɓe ɓen waɗi kon ɓe nanga, ko sunna Allah iwata, kala memuɗo bisimilla. Ko non woniri. Kala yeeyɗo ɗo o marsini, o woni patron. Kala yeeyɗo fop woni avari, hay so ko patron o wonti miskini ka, ko sunnatallahi, ko sunna mo Allah sunnini. Wonugol patron ko heɓugol ko mana ko ɓeyde. Ko ɗum watta goɗɗo patron, ko ɗum watta goɗɗo miskini, ko ɗuytare ko jogi kon. Haray ko sabu ɗum ɗo, subhanahu wa ta'ala o wi o haɗi en e ko wiyete kon nde ɗo ñoore nde wonno, haray ko ɗiɗo woni musibaji ko yowiti e fe muɗum. Voilà. O wi tabiti e Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ñande Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam royranoɓe ƴawi ka kammu. Wo ɓe tawi dental hino fubbo ka yiite, hino suma ton, hino ponto pantanno no haaca. Eɓe jogii peɗaali, peɗaali ɗin no fota wa sogoneeje, a sikkay peɗaali ko wiyetee ko wona mana sila. Ɓe wii tawi si neɗɗo gooto e maɓɓe ŋaañi yeeso mum ngon, a yiya ɗum ɗon no wanto wasi machine ersiɗo leydi. Ɓe wii wantora non, ko non ɓe jokkiri ɓe ŋaaña ngo yeeso maɓɓe, hiɓe ŋaaña ɗe becce maɓɓe haa hawni Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Nelaaɗo jooɗi ŋalɗi. Ɓe ɓanti, ɓe wii, "Ya Jibrilu, e ko homɓe kadi woni ɓee ɗo?" La ilaha illallah. Ɓe maaki, "Ko homɓe woni ɓee ɗo?" Dari yimɓe no siltirta geece muɗum e becce muɗum. On tuma Jibrilu inni, "Wo, ɗa anndi ko homɓe woni ɓe?" O inni, "Wo, mi annda." O wii, "Ko ɓe yimɓe jottono no ñaama tebbeeli yimɓe e nokkeeli muɗum. Ko ɓe wonno ño'o ɓen ka aduna." La ilaha illallah. Ko ɗum waɗi Allah daali, wo lette makko ɗen suka mum alaa ga. Parce que enen nanngugol goɗɗo ukka yiite yoni. Kono en yii jaka Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko wiide o nanngay on tigi o ukka mo ton. Hara himo haɓɓa, o jonne kay suka ɗiɗo peɗaali. Ko ɗum waɗi jaka golle Allah ɗen, ɗumannaaki. Enen si goɗɗo haɓɓaama ka ɓaawo ga, o wata ŋaañude yeeso ngo. Kono kanko o wii taho, ko innay ko nanngeeɓe, ukkonɓe e jolokooje. Ɓe wii si Allah yewti ɗum ɗon, malaykaajo on ayeno bugo jolokowol ngol ka hunnduko neɗɗo ngol yaltira ka hakkunde koyɗe, ko feƴƴiti ton kon haɓɓa koyɗen, ko lutti kon haɓɓa ɗum ɗo, o bugore non ka yiite. Jooni non ɓee ɗo tawi ko ɗiɗo peɗaali jogii hino ŋaaña ɗe geece mum, ko ɗum woni ko ɓe wattiniri. Tawi honɗum, ko ɗum ɗo fetti wonno golle maɓɓe, ko ño'ugol yimɓe ñaama tebbeeli maɓɓe. Ñande ko Nelaaɗo arno tawi sahaabaaɓe no jooɗi, o hocci dammum yilmu kun. O ari o weeɓiti yeeso jama, o inna, "Kaari jaɓu ƴakka, kaari jaɓu ƴakka." Ah, mo jonni o waɗani, "Ah, Nelaaɗo, ah, Nelaaɗo," parce que ɓe heewa hay waɗande ɗum Nelaaɗo. Kamɓe ɓe waawata yewtugol Nelaaɗo, ɓe wippi ko. Kono ɓay o ɓanni dammum kun, mo ɓanni on wadde ni, "Ah, Nelaaɗo, ɓe maaki ƴakke." Gooto kala pottiti, ɓe wii Nelaaɗo uggini, ɓe ɓanti, ɓe wii, "Allahu akbar." Ɓe wii, "Kun dammum kun yi'oton ɗo e ɗo ñiddina. Nde goɗɗo ƴakkata kun ɗo ɓuri mo moƴƴande nde o ño'ata mo siɗɗo makko." On anndi a lanndoto ɗo neɗɗo ka hunnduko, jamais hiɗa henndoo mo, ko so a jokkii mo ka alhaali, si ɗumanoɗaa mo, lanndiɗaa o, enen mbuuɗi Allah, kon ɗum ɓuran ma, o innata fillo, Allah e mbuuɗi, min to lanndo lan on. Kono si a jokkii buy e meɗen, billahi ta mbuuɗi no ɓurani mo. Parce que ka tawi o nunɗay wo Allah welto mbuuɗi fuu, to ɗon o innayno, "Inna Allaha ghafurur rahim." Mbuuɗi no ɓurani mo. Si goɗɗo woni ƴakkata kun dammu mo ñowde, yo anndu o ƴakki ɓuri ɗum. Yo anndu o ƴakki ɓuri ɗum. Haray woodi neɗɗo gooto sifaniiɗo en, mawɗo gooto pullo Fuuta. Mawɗo on tawi mo faami ko wiyetee kon affaire ñoore. O wii, "Wallahi, min mi wonata ñowde goɗɗo." Ɗum ko mawɗo pullo Fuuta dey woni ko waɗi ɗum. Wo mawɗo on wii, "Min mi wonata miɗo ño'a goɗɗo." Ñande goo kanko e ɓeyngu makko ɓe diskiti, ɓe sonki, haa woni sabu ko sendi ɓe. Sonnaajo gooto ari wii, "Eh, kaari, nani jaka ɓeyngu ma yehi?" O inni, "Wallahi o yehi, won ko neɗɗo ni, eni jaasirɗo waɗi ni, o ñoyi yiɗi sonnaajo on haa hatti." Ɓe wi wo mawɗo on woni kiikiiɗe o feƴƴi o waali o ɗaani. Wo ka o waalinoo o ɗaani haa o fini e nder koyɗol ngol. Himo addana yummira hun ɓurkun e kaanude e leydi ndin, yummira hun fuññukun haa hatti himo ƴakka kun. Mawɗo on ko ɗon o ponto pantanni haa o finiri karan han o taƴi foofaango, "La ilaha illallah." O wi, "Wallahi, defaali lan ɗum, sinaa ko mi ƴettanno Allah aadi, mi ño'ataa ko mi ño'i ɓeyngu an hanki e neene kaari." O wi, "Ko ɗum defimmi ɗum ɗon." Tawi le mawɗo on ko mawɗo hoolaaɗo kadi. Oo ɗoo, Allah subhanahu wa taala holli mo ko ɗum Allah daali. O wi, "Min, si mi yiɗii neɗɗo, mi meeminay mo yoga e bone fii yo waaw tertagol njanɗi ɗin." Yimɓe men jelo yahi wujji ka marché Madina sunna wara, no ɗuuɗi ha. Kono fayda piya koy ka quartier koy ha hannde fof koy waraaka toon, parce que koy anndi jaka nguyka ko muusu ɗum si hukkondiraama. Ɗum Allah daali, si mi yiɗi neɗɗo, min mi heɓinay mo yoga e mettu koy seeɗa, fii yo daɗu njani ɗin. On mawɗo ɗon ka o ƴakkunoo ko yummiran haa o fini nden ñande o wonataano ñewtugol goɗɗo haa gooto wutta. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala o daali, o wi o, si mi yiɗi on tun, mi jonnan yoga e seeɗa. Haray no tawa e neema mo neɗɗo heɓata, ɗimmo maara wiya, "Kaari, wallahi a sutti ñoore ko boni, mi torike ma jeeji ma accu." Ɗum ko neema non, kono hannde buy e men ɗum ko waru hoore. Parce que si woni duuɓi 100 ko wi'gol min haaju an alaa e kaari, o yetto ma ko ɗo ari o yenni mi o wowli ko o faala. Hara ko on ɗum ko on neema o bugani ma. Ko ɗum waɗi neɗɗo so anndaa tun ko wiyetee neema kon, o faɗay. Sabu na mi holli en argol Europe ɗo no metti fii. Parce que woodi rewɓe kunkiiji, woodi rewɓe avion je tawa suusta ka soki. Kono ko ɗon ɓe loowi haa ɓe memi ɗo honɗum. Ɓay en yii ko Europe gollata kon. Kaari arii ga heɓi darno e taasi. Yahii ton waɗi ɗum ɗo jombi mo faala, waɗi ɗum ɗo jombi mo faala. Ɓuye meɗen ukki ka suuse, ka suusa haa howti ɗo. Sabu ɗum, parce que neɗɗo on o yii intérêt on, neɗɗo sa yi'al tun intérêt, wallahi kala ko ari e maaɗa ko musiba woni ko wontante. Haray. Voilà. Ɓe wii wo haray tabiti sabu tiiɗugol bone ɗenngal. Ɓe wii Abuu Bakri o jogitino kanko ngal ɗenngal makko. Tawi o accitataa ngal ɗenngal makko. Haa goɗɗo goo lanndi mo, inni, "Bubakar, an hiɗa heewi fankude." O wii, "Ko hatta mi fanka ko ngal ɗenngal an jolnatanmi ka mi joloy woo. Ko ngal ɗenngal jolnata goɗɗo kala jolɗo ka o joli ɗon, ko ngal ɓantata neɗɗo kala ka o ɓanti fii mum. Hatta mi jogitoo ngal, ɓay accitay tun murtoyaa ka haanaa ton." Ko ɗum wi'ɗen si darngal ngal darike, Allah daali alaa ruttoowo darngal ngal. Kono non ngal joltinay woɓɓe ɓe ka ɓuri e jolude. Ɗum ko on ɓe woni ko faanaa ɗon. Ko yimɓe ɓe tawata hino sunnoyeede ɗen, no naɓeede ka lette. Ko ɗum wi'ɗen ka. Jannguɗen ka tiini kay ɓe wi'i asfala saafiliina. Ɓe joltinoyee ka ɓuri e jolde. Ko honɗum? Ko ɓe accutuɓe ɗemɗe mum ɗe wowli ko ɗe haanaa ɗe waɗi. Si ko Qur'aan ɗe janngunoo, ɗe wowli yimɓe ɓen ko moƴƴi, wallaahi ngal ɓantoyayno fii makko kadi. Ngal ɓantoyayno fii makko. On tuma Abubakir o wi'i, "Alaa min hatta mi jogitoo ngal ɗenngal an." Abubakir jogitii ɗenngal makko ngal, ɓe wi'i haa Allah goongini mo, Nelaaɗo goongini mo, Jibriilu goongini mo, sabu ko o jogitii ngal ɗenngal. Ɓe wi'i, "Konto Allah subhanahu wa taala goongini mo?" Ɓe wi'i, "Ko aaya mo Allah daali wo woodanii moƴƴere on adduɗo goonga kan e goonginɗo goonga kan." Ɓe wi'i, "Ko Allah yewti ɗon ɗe, wo ko Abubakirin o faandi ɗon ɗe, ko on goongini Nelaaɗo, ko Nelaaɗo addinay mo kan." Ɓe wi'i, "Sabu goonga makko kan jogitagol ɗenngal ngal, wo waɗi Allah maanaa goongini ɗum ɗon e hoore makko." Nelaaɗo kadi maaki, "Enen Abubakir, e ko honɗum miijiɗaa yimɓe ɗiɗo tawa tataɓo maɓɓe on ko Allah?" Ɓe wi'i, "Sabu moƴƴere makko nden holli Allah wattidii mo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam moƴƴude yo ɓe jokkondir." Ɓe wi'i, "Ko honto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi woni ko goongini mo?" Ɓe wi'i, "Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki wo Abubakir." Ɓe wi'i, "Wo Jibril ari ɗo nde ñande mo nangi lan junngo ngon ɗo, o naɓimmi haa o holli lan damal ka julɓe an ɓen naatirta ɗon ka aljanna." O wi'i, "E Nelaaɗo, honno tawa ko enen yaadunoo min kadi mi yi'a ɗum?" O Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tertu ɗum Abubakir. Wonaali no atta ma naatde ngal dambugal julɗo hay e gooto. Sabu on ɗum ngal ɗo ɗenngal." Ɓe wi'i, "Konto malaykaaɓe ɓen kay goongini mo?" Ɓe wi'i, "Ɓoy Nelaaɗo royraama, o yi'ii golle ko waɗaa kon, o tawi ɗee ɗoo golle ko waaweteeɗe waɗeede e nder lebbi ɗiɗi tawa lannaali, o waɗii ɗum jemma gooto." O wi'i, "Hee," o wi'i Jibriilu, o wi'i, "Si mi yahii ɗoo tun, mi yewtii ɓe yimɓe am, ɓe goongintaa lan ko ko min ni waɗaama ɗoo e nder o jemma." O Jibriilu inni, "A terto yimɓe maa ɓen, yahu Abubakir o goonginte, innahu huwa sadiq, on ko goonguɗo non. O jaɓataa wowlude fenaande. Mono mana alanaama." Haray ko sabu ɗum ɗon, Wi'uɗen haray neɗɗo on yo o rento e ko wiyetee ko ñoore, o ɗaɓɓa ɗii ɗoo konnguɗi. Parce que so o waɗii ɗi fof, o jonitete haqqe makko on. Allah daali menen, men wonaano meɗen yedda gollal goɗɗo. So a waɗii ko moƴƴi tun, ɗum men goonginde. No waawi so a waɗii ko boni kadi. Parce que ɗum anndi no tawa e inɗe Allah 99 ɗen, himo holli en ɗon halfeere makko nde tawata ko hulɓiniinde. Honɗum o wi'i ɗon? O wi'i, "Muntaqimul afu ra'ufu." O attori honɗum ko wiyetee muntaqimu kon. Allah daali, "Min dey ko mi yettotooɗo." Mo tappi lan tun, mi inni yo acco jaɓaali. Muntaqimu, ko mi yettotooɗo. Al afu kay non ko mi yaafotooɗo, kono ko on ɗaɓɓuɗo. Si tawi moodi a yewtaama ñoore no harmi, a sortike e muɗum, a tuubi, a ruttike, bisimilla, inchallah taala, mi yaafike ma. Kono non sinaa ɗum, wallahi, min ko mi muntaqimu ma, ko mi yettotooɗo. Haray jooni mo yoni. Haray jooni ɗen waawi dartoraade ngo senngo ɗo. Haray hollugol neɗɗo hino duwa hulude Allah ko o harmini kon o rento. E wii wo ñande Allah subhanahu wa taala e Ibuliisa darinoo hino sonka, no yewta, Ibuliisa no feroo konnguɗi. E wii tawi malayka fof no jooɗii heɗondiri ɓe, gooto suusta e memminaade ka jooɗii. On tuma Allah subhanahu wa taala wii Ibuliisa, "E ko honɗum addi miɗo wi'a ma ya sujju, tawata a waawataa sujjiraade, saloɗaa? A wonii tooñoowo kaa a mawnintinni?" Wo on tuma Ibuliisa wii mo, "A Allah," o wii, "min o mo yi'ataa ɗo, miɗo moƴƴi ɓuri oo ɗaa, ko ɗum waɗi mi sujjanaali mo." Allah daali, "E a laati ko a mawnintinniiɗo ka aljanna an ɗo?" O wii, "No, mi mawnintinnaaki, mi ɓuru mo kanko moƴƴude." Wo on tuma Allah inni mo, "Fakhruju, yaltu ka aljanna." O wii, ɓay o wowlii ngol ɗo konngol, ɓe wii Jibriilu hino jooɗii, Miikaa'iilu hino jooɗii, gooto kala e maɓɓe ɓanti sowru ndu nanaaka haa hannde. Ndu nanaaka haa hannde. Wo ɓe wulli haa subhanahu wa taala lanndi, "Yaa Jibriilu, e ko honɗum woni ko wulloton?" Wo Jibriilu e Miikaa'iilu wii Allah, o wii, "Hay e gooto waawataa hoolaade hodo maa ngon." O wii, "Men sikkaano Ibuliisa o sakkitoray o niveau ɗo, tawata o waɗay gollal haa tawata ko tikkere Allah confirmete e dow makko, ko yimɓe fof ɗaɓɓi tawa o heɓii ɗum ɗon, tawa koye jatte e makko yaltine." Ndaaree ɗum ɗo fii Allah wali Rasuuli. Ibuliisa dey ko naatuɗo aljanna haa gasi, kono o waɗii ko Allah yiɗaa, piihun gootun dey ko Allah wi'i kon sujjan oo ɗo, o salii, woni sabu ko yaltini mo ka aljanna. Allah confirmi kay tikkere Allah woni e dow makko, kala mo tikkere Allah woni e dow muɗum, ko honto ni ko luttinoytee ko ka yiite jahannama. Ɓe wi'i haray neɗɗo kala hino duwa rentaade kala konngol wi'angol hino boni, parce que goɗɗo no bonna konngol ngol alanaa wonanaa, ɗum ɗon wona sabu ko waddi mo e Allah, tawata o wonataa yaarugol ka ala e ɗuma ka aljanna wontiri. Haray hiɗen wi'a, voilà. Ɓe wi'i neɗɗo gooto, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o feƴƴiri e yenaande, genaale ɗiɗi, o tawi yimɓe ɗiɗo no lettee ɗon. O Nelaaɗo dartii ɓe maaki, ɓee ɓe yi'oton ɗoo hiɓe lettireede ko mawna, kono lette maɓɓe ɗen no tiiɗi. Wo ɓe lanndii Nelaaɗo, e Nelaaɗo, ko honno ɓe wona lettireede? Nelaaɗo maaki, o yi'i o mo yi'oton ɗaa, o ko yahaynooɗo ka cuuɗi yimɓe ɓen e ño'ugol waddindira. Ko ɗum ɗoo petti woni ko wona lettireede ɗoo. Tawi lette makko ɗen hino mawni. Ɓe wi'i, amma non o neɗɗo ɗaa ɗe, ko tawi o ƴewtindotaako hoore makko so o yahi hurgo tesoo ko fii laɓɓintinnagol haa moƴƴa. Ko ɗum ɗoo wonnoo kankay ko lettiraa ɗum ɗoo. En torike subhanahu wa ta'ala, innahu ala kulli shay'in qadirun, yo Allah wonu ballo men e ko moƴƴi kon. Wallahi, waawataa waɗde ko moƴƴi ka Allah si wonaa neɗɗo on o ɗaɓɓa. Ko honɗum woni ɗaɓɓugol? Ko wakkilagol forsa ko sattata ɗum kon o accita. Chaque fois kay o ɓanta, o toro Joomiraawo on, "Allah, ko an addi lan a lanndaaki, a nattay a lanndotaako, mi torike ma newnan mi waɗa ko yiɗɗaa kon." Neɗɗo so sifori oo ɗoo sifa, alhaali makko moƴƴi. So sifori non sifa ko wonaa ɗum ɗoo, wallahi haray o jeyaama e neeminteeɓe aduna, o sakkitora ko wiyetee kon lette yiite jahannama. Allah daali, oo ɗoo neɗɗo ko mari jawdi o, o kontaaka ka patron ɓe ɓen, parce que ko woni patron ko ɓuttinɗo. Amma non neɗɗo mo tawata ko yiite wallini, oo ɗoo o ɓuttina. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. En torike subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en ko yiɗi, acca ko hañi, إنه على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Haray ɓe weltano ko adii kon fuu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala newinanɗo ɓe kamɓe, ɓe jonni ɗiɗo konnguɗi. O newinani en enen kadi jentagol haa ɓe timmina ko ente ko yewtere nden. Haray yettoore nde woodani Allah subhanahu wa ta'ala. Si feƴƴi ɗum, haray kamɓe kadi en jarnii ɓe. Ɓe waɗi wakkilaare, hiɓe eɓɓunoo kadi waɗangol en ɓuri ɗum ɗo. Ko woni tun ɓay haray hiɗen haldunoo leer on. Leer on yonii, ko ɗum waɗi si darnuɗen ɓe, si naa ɗum on tigi no anndi so ɓe, ko ɓe joganii en ko yeeso no ɓuri ɗum ɗo. Haray no jogii buy yeeso. Kono inchallah haray en daroto ɗo. Haray ko ɗum waɗi min mi alaa waɗde taaliq e yewtere nden. Jonniiɓe taaliq, leer taaliq an on, fii toujours no respectiren leer on. Mi jonniiɓe wano 10 minutes, min ko 5 minutes tun, si mi ɓeytay ɗon. Haray haa ɓe ara hono jonnaaɓe ɓen fii winndugol lande ɗen, jooni ko kamɓe habbi ɗen, inchallah. Haray ko mi annditinta tun fii ndee ɗoo yewtere, haray no gasa heɓo ka seytaane addiri so on sinaali goo inna, e enen kan ko sifa ɗii piiji ɗoo tun yewteten. Ndaa ñanden ko fii yo men ferto ayyibeeji yimɓe ɓen. Ndaa hannde ko fii ta ño'e. Haray ko goonga fii haqqeeji ɗin hino hikkondirde moƴƴa. Kono non ko faameten, ɓe yewtii en ɗoo. Ko fii henɗum wonɗen hikkindirande sifa ɗii ɗoo yewtereeji, ko e Alla dandu en ko ko ɓe yewti ɗoo jooni. Parce que en yii ka ɗum ɗoo naɓata ɗon goɗɗo. E haray oo ɗoo ko ɓe yewti fii mum hannde, ndee yewtere no moƴƴi haa, hinde hitti haa. E nder yewtere maɓɓe nden ɓe anndinii en Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yewtii en. O anndi si goɗɗo no yewtude, wonde so tawii ka faamu makko o ƴetti e nder hadiisu on, hiɗa waawi sikkitaade, parce que mo waawi farjude. Kono so tawii wonii ko nassu on tigi, halfeere nden tigi o ƴetti o addi, haray ɗon alaa ka sikke sora. Jooni non ɓe yewtii en ɗoo wonde ma Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, ɓe nangi kamɓe tigi ɗemngal maɓɓe ngal. Ɓe inni lanndiiɗo ɓe on hino faalaa no naatira aljanna. Ɓe inni, he, a lanndike fii ko mawni. No ɓe addiri non. Kono wo hino newani kala mo Alla newinani. Yo Alla newinan en. Amin, amin. Ɓe inni juulu, jannga, hoora, waɗa ɗum ɗo, waɗa e ɗum ɗo, waɗa e ɗum ɗo. Ɓe yewti mo ɗum piiji buy. Daranagol fii diina kan. Kono ɓay ɓe anndi ko aljanna o faalaa, ɓe yewtii mo golle naɓayɗe ɗen ka aljanna, ɓe inni yo ɓe yewtu mo kadi golle yiltayɗe ɗen ka aljanna. Mi anndaa si on faami. O anndi goɗɗo no fokkita yahugol nokku goo, hara mo jogii maaji ɗin fow, goɗɗum goo yilta mo. Ka, goɗɗo no waawi ɗoo ɗo yinnugol mo voyage de haa gasa. Piiji ɗin fow no timmi. O heɓi visa, ɗum ɗo fow waɗi. O yaha haa dow avion wal ngal tappitoo dow ton. O hewtoyay. Ko goɗɗum mankani mo. Ma o nawna ka laawol. Ma o nawna ka aéroport, o yiltee ɗon, tawi o waawataake ƴawaneede avion. Piiji ɗin no ɗuuɗi, ɗen anndi fii muɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewti mo direct. Ɗum ɗo naɓay aljanna, kono ko ɗum ɗo yiltata kadi ka aljanna. Ko ɗum waɗi so ɓe inni ɓe, wo, "Ala ukhbiruka bi malaki dhalika kulli?" Ko laami kon ɗum ɗo fow, ko en ɓe yewtuno ɓaawo ɗum, ko julde, e jannde, e zakka, e korka, e hajju, e sifa ɗi piiji. Ko laami ɗii ɗo piiji fow ko ɗemngal ngal. Commandant on ko ɗemngal ngal. Ko ɗum waɗi ko neeɓi ɓe yewti fii ɗum ɗo, haray tigi tigi on hino fanɗi déjà. Sahaabaaɓe ɓen déjà kamɓe, ɓe inni wo ɓe feƴƴataano aayeeje 10 ka Qur'aan. Nde nde wonɗen fiinaade boowe tati. Fiinoɗen enen boowe 10, alhamdulillah, enen jippinoke fow ko janngugol tun. Ɓe feƴƴataano kamɓe aayaaje 10 ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wo si wonaa ɓe janngay aayeeje ɗen tawo, ɓe hunjoo ɗe, ɓe faama ma'anaa majje on, ɓe gollitora ɗe si ɓe himmana goɗɗe goo. On anndi ko ɗum waɗi kamɓe, ɓe anndi ko ɗum objectif janngugol, ɓe anndi ko ɗum objectif jentagol yewtere. Jentagol yewtere nden, janngugol ngol, misal mun no wayi ko goɗɗo ƴettata kon no siyon, o ukka ka nder koloyru. Ken ngo faandi, ko ukko siyon e nder koloyru. Ken ngo faandi. Si goɗɗo ukki siyon mun e koloyru, ken ngo faandi. Ko ndiyan ka. Si tawno hara woni ndiyan ɗan no ari haa ka hoore koloyru dow, o ƴettayno ɓoggol o haɓɓa o ukka siyon, o ñeɗayno tun. Si tawno ɗen waawuno rewde Allah, no Allah faaliraa non, hara en janngaali, en duwano ka janngude. Objectif on hinaa janngugol ngol. Si tawno ɓe waawno rewde Allah, hara ɓe waajondiraali hakkunde ɓe. Haray no naa waaju ngol, Lislaamu naa waaju ngol. Hanno e waajotanooka, e rewayno tun Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ko tagiren ko fii e rew mo. Jooni non kala ko tawata e waawataa rewirde mo si wonaa en heɓay ɗum, ko ɗum wonɗe waɗde. Ganndal, bayaana e sifa ɗin piiji. Ko ɗum waɗi haray hita en haaɓu yewtereeji ɗin. Si en yewtaama ɗum ɗo duuɓi wuluure, ko fanni en gollitiral taw tawi innu ɗuuɗi. Ñande non gollitirɗen ɗum ɗo, tawa hannde kadi jooni, alhamdulillah, ɓeyniɗo hannde taño'e. Tawa hannde kadi innuɓe taño'e wo, jannooɓe yimɓe en taño'e wo, e jannaaɓe wo, fof faami tawi jooni gooto ño'ata. Siɗen faala hannde kadi wallinen oo ɗo mawdu, hara en hewti fa dhakkir, hannde kadi ɗon kadi fa dhakkir, kono hay ɗon Allah inni kadi fa dhakkir, ko ya anndintin kadi, parce que no gasa ya jontirini kadi on tigi yejjita. Haray ɓe yewti en tigi tigi on ko woni lanɗo, ko intee kon ko laami kon golleeji men moƴƴi ɗin fuu, haray ko ngal ɗo ɗenngal. Haa ɓe addani en hadis kadi, wonde ma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndike ko woni perduɗo. Haray sahaabaaɓe ɓe yewti ko sikkuɗen kon ko perduɗo, kono ɓe inni ko woni perduɗo ko mo tawata mo golli haa moƴƴi, hino juuli, hino janngi, hino hoori, hino yanngi. Haray tigi tigi on aroya ñande darngal, hara fus ko golli alaa, hara fof ko intee kon ɓe o ño'unoo e ɓe o jattunoo hara ƴetti. Haray ɗen tori yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en ɗum ɗon. Min so mbe on ɗon hadis no hulɓiniri lan piihu ngootu. O hadis mo ɓe yewti ɗo ɗen, mo Nelaaɗo sallama lanndi, hiɗon anndi ko hombo woni perduɗo. Mi addana en tun misal min ko ɓuri lan hulɓinde on hadis. Neɗɗo mo tawata ko juulugol tun, ko janngugol tun, ko hoorugol tun woni golle makko. Oo ɗo o aroya ñande darngal, baraaji makko ɗin fow fenaynooɗo, kanko sustaano fenude, wujjaynooɗo, kansaynooɗo, yaraynooɗo beere, waɗayɗo zina. Oo ɗo ara ƴetta baraaji makko ɗin. Yaha. Yahoya haa Nelaaɗo sallam maaki wo baraaji makko ɗin lanna, tawa ɓe o joganii ɓen no lutti. Hannde ka jooni si yimɓe ngarii, kon no ɓe hettirta, ko ɓe liɓu ɗon bakkatu ñoɓe ɗin. Ndaaree de taw, kanko woni juulɗo, hoorɗo, kono neɗɗo yarɗo beere, fiimuɗo, wujjuɗo, fenuɗo, ƴetti naɓi. Ɗum ko go'o. Ɗon ko problème, kono ko ɗum woni petit problème. Deuxième problème o, ɓurɗo on hulɓinaade, jooni no waɗoynooɗo zina ara hibba ɗum e ma. An haa hannde a ndaarta hay debbo janano. Yahuɗo feni penaale ɓurɗe hulɓinaade, parce que penaale ɗen kan no hoore penaale. Penaale wonayɗe sabu wuluure e julɓe ɗen ware. Penaale wonayɗe sabu yimɓe ukkondira, o yaha o ƴetta ɗe ɗo penaale o liɓa e ma. Yarnooɗo biiniije wuy beere, ɗe fof ɗe ari ɗe hibbe ka ma. Kadi miijotoɗen on hadis moƴƴa. Jooni no an hari a iwataano ka juulirde, nde no peese balance ma on ko yiyetee toon ko zinaaji e beereeji e penaale njani. Sabu hen ɗum, sabu ɗenngal on tigi ma. Ko ɗum waɗi soobee ko mawdu hulɓiniiɗo, yo Allah newnan en heɓen iman, e tigi tigi ko gollitiren ko wonɗen kon janngude, kono wallahi no maapini moƴƴa, no moƴƴa non, parce que ka fokkituɗen kon pellet ko haray ko goonga. Inchallah haray on tigi hatta ɗo.